أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين أما بعد إن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعاذنا الله وإياكم من النار السلام عليكم ورحمة الله دندل آل سنة والجماعة إندرنغال غدد جوت en calni amur mo masodo gal do dendal kal gondo jima ni magal de bo gor chugulele mawdo na do bo ye gardo joni yo allah wadan jam aduna ila akhir insha allah taala en duti may yawtar men tafasil qur'an ngandura ino ustaz meden sidi sobi abdullahi taala jalla sanu kala yontare aljuma inshallah ngonno e taras wala damal ko feyote kulhuli daranga yani alhala daranga feyade jana wonbe jeyol tana jat inshallah ko ngal damal jokaten gari ilfo ganden bi adama kala tagado hellifa mo juggalleji didi so tagamo tan galle didi nan don darin padim hen galle wir galle nem ala problem woni aljanna galle goddo wir galle tan ala jam woni sun hay jam gor ala rum ko ni tan way aljanna jengene fewnaande kala kono wela neddo ko dootan haydi o wiso acci don sabu annab sirim aljanna sifim ha heewi kono ala fetan wi won ko woni dogu na dootan yata garde anda dum hakila anda ko wili no yini wa kazalika jayngen kulhuli karati do di pop do di potiri won tana gondo ton ko na dootan yata dum fo ngena wala ci fofu fuci jayngno wisan hawatay bone burta do bi adam kon heba kon wi bone nani koy jayngi ha do acci fofu fuci do ko nemam honum ala do ko bone honum ala fofu ti digiri kadi dum do pamen wada naran ko enen wurbe do haalobe be goddo wada naka enen tan jinni nji sigen mojini golle men pay gal ganda hore ma mo ala tana o natin tun sen bonni gal badu tana o enen fo sen bonni to no farata en enen fo sen mujji ni faran gal gal ngana da hor mom ala tana o o nyifa jayenge mako hay dara alna man kan kan ko ala ko naaj o wanda al janna wanda jayeng o wadi luwaji mako dal miritani wo fede o wi gof dum fo ko ga do dum fo ko ga o gaynen kan go joji mu fadre silta kari alamu miritani aljan alamu miritani jeng fufu futi sa alam do do yo sa galo yo sa bi mojjo yo mem por ngodo ka machudo allah ran kontere da sari jango to resulta jeyote so mirit aljan na ras miritani pida sa tampuru yo sa bi tampuru sa iudi bondi yo sa iudi mojjiri yo mem por tagal so ka airitan jeyote ko resulta mar so ne mojji aljan nani so boni jeng nay dum do ko yibbo poti do ala o ala o ala ko mi niddel ala ko mi tubal ala ko mi grek ala ko mi dum do il faut pas mettre bien ngannen gor fon tagande galli dum non peri peddum war fu famru ala o cher kadi he gor yetta sona an ligey manon totan mor ala na tatan o wi ma arnar gatan mi wala ga na tala sarita golle ma peser malaika ji ndewe ma ne kala gede ma nangam nangam sabu sen yi joni ganda da horma alawi iza barzaidan rajim
iza zulzilatil ardu zilzalaha. Sonra dilinama diller mayri. Akhratil ardu asqalaha. Leydi yaltin tiddiyeni mudum yani. Kovanno emeri yaso hala maimi jalt. Bi anna rabba avhalaha. Ko Allah wayyuni hal. Sidrib bi anna rabba avhalaha. Yevme izin yani he yasdurun nas astatan. Liyura ma lahum ebi jeh gulim jafdum ha ere vali falifi seyir. O bin gandan da kalamu gulli humuji kamtani yat. O man yadun gala zarfin sarran yara. Sa gulli bun anhe yan jafdum bandira buha. O jinnin halde ve vi yevme izin tuhaddis akhbaraha donjin infari jafdum. Nyani leendi ina hala kabaruji gola nore emeyi. Dun sabi annabi en watta ut arda kule leedi ndi. Ndi leedi ngonden paamen kule ndi. Sabu gillere jibina kon yetun dum kom ekrani indi fila kasetma. Kala ko mbon golre sur terre indi foti indi jojin. Kaset dona juudi. Sadi da haba mu jango en faye jayenge ngana na ina wula wada ni kasero faware. Ye yew gel jibinda. Arun tigu yila da ferto ha nyare mayda golle ma fu indi kapti do kase ni fiila do en bi en wata ul ardo de ni leel wala kulir wala kirseen bandra dum do fu allah do wadir dum ha ande ko lamdo nudo ko lamdo mo tonyata bo yom izid hadisu akhbar idi hal kabruji mayri da an rab aw hala allah wadi hal wal hal o ay ani fote ni hay huuri buran hulu da buran ha buri o do ay pamina moy nam oyso ten duti mo ngal do hore ma bangi daranga surah hajj bismillahir rahmanir rahim allah do ya yuhan nas e mur yimbe atagu rabum kule jomun wal hal de to de kade mako ran dal san hule wona da sinjina de gergere am susa allah yo allah do na sam haydara kalu jide leedi he sa hule dogar ngodo da kono allah sa hule faatati mu jafno da wal hal al hulur ta ga tan ar sinji tan bi bora mu yo mi dem su sal yo wiye gabe Allah wulla ala dum dan da tam sai kule ala kule kade mako o kule kade mako de kango jomun wono kade de pukor da o no ma janna mu wal hal dum de kule ko hay atakulla kule kade Allah dum yato ndar wone kule Allah do cinni do ngar ngar tam susa Allah yono kulda mboroni Allah dum sa cinni dubi tem dara tam fiyed en tant que reina ek ko hadi ko so ngana da hore ma cinni na ger ger tan da wuppi ko hadi ko ne hadi rawa tam fu pam do bandira o in zalzala rasaati ayno diller tan bi yon kul kadam de nyen daranga dilli o dile dar de ko sey un guhude azimun mawdan fi yawma tarawna hanjal jidon daranga o tazharu nyar hen ma wem kullu murdiatin amma arda'at kala ko muyn nan no ma wem bingel mumgel longo sikam boddi weddo ngel wa taru fu kanyar hen kullu zati hamdin kal jabredu hamla ha redu mum reedo da andu lebbi jeegom e lebbi tete lewru wotru fofuti e lebbi jeena fofuti nyan hen terde joom jolbat ha hula jibina biddo to yarano fof o taranna sukara jeben bayr mandil bini o ma hum be sukara gona mandil be walakinahu nitan azab la lebti allah de shadidu de chati dum do koy daranga ja iza zulzultil ardu zilzalaha dum do fofu mala daranga allah hol ko arat so ko tay ngana da hor ma dum do kewi bandira be resilta mum daranga ro ngandi wona sawru wotur ne hewi chabbi ina hewi no arde qur'an kono fofu tan koy daranga konti daranga etap par etap wej ha ara non ngana da hor mu suratu zumar o halam nar gol jeyenge be nar aljanna hangal wona fin gol de ngasi ton ko zor zumar ko jang tokos aram ton terminal wasi ga ngadin be nati be aljanna be nati jeng wol hal
ko jinnon haalde banndiraaɓe ɗum ɗo hen fay tan koye yimɓe hay huunde ɗum fayaani so wonaa e men. Ene ñaw Allahm ɗo yo Allah danndu en. Eɗen ngonno nganduɗaa hoore maa ko feewte jeyge jahannama wuurɓe toon ɓee. Paamen jeyge jahannama ge ko jeyge haawniike quoi, par ce que ko jeyge wange gite e nuppi kadi e nge haala. Jeyge jahannama ene yiya, ina waɗi nuppi, ina haala. Yo Allah danndu en bone makko e baawɗo alamiina. Mbiɗen jeyge jahannama ge e nge haala e nge yiya. Si ken duttima ngannduɗa hoore ma suratul Furqan min nan walla min njii baaru usbillahi min seyɗan rajim suratul Furqan o isa ra'athum, so jeyge yii waajiiɓe ɓe yaani naatooɓe toonɓe ayu jahannam min makanin bayidin, gileeɓe goɗɗi e nge soynoɗe. No coynorɗa nganduɗaa hoore ma koɗo mo jiɗɗa yiide ni walla nganduɗa hoore meero kullel aɗa yiɗi fellude ɗum ni, kangene kono yaare duuɓi teemedere goɗɗeendi so mbaɗama laawol ɗen ndi ne woɗɗi neɓe jotto ne woɗɗi Allah yo gifum darane ɓe masulun nam ɓe njahat nder haa ɓe jonota yolna ne yaani kamɓe faami jahannama ɓe yal dandana heen. So ɓe ngartani jeyge kono yaare un siècle e nge soynoɗe. Ɗoni Allahm ɗo wii ɓe isa ra'athum min makanin baid, so nge yiiɓe nokku goɗɗuɗo baid o kono yaare yolde duuɓi temedere un siècle eɓe ngara e paye magge. On saa sami ula haɓe nannage tahayisane tikke o zafirane ƴekkitaali kono mborude muurdata ni walla ngannduɗaa hoore ma caɓɗo saɓɓitortoy ni e ge fadi ɓe. Nde anndi ɓe haali o kaaro haala walla jumɗaali ka haala nela so fawdi hen hadis sallah ah sallam o wii ɓe so ndutima hadis ngannduɗaa hoore ma ibnu Hatim hadasna Idris bun Hatim min ahnafu alwasadi annu sami Muhammad bun Hasan alwasadi an asbahi bun Yazid an Khali ibnu Kasir an Khali ibnu Darak bi isnadin rajulin min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam. O hadis ɗo iwriyani gaala oɗo gorko wi gaala rasulu sallah sallam ne laaɗo wi man yaɓul alay malam aɓul kala kaalɗa mbinnalan komi haalani aw ado e ila gayri walideyhi walaw nodditi o ɓaaro yiɓe gona jinnaɓe makko wol haɗoyiɓe goni jinnaɓe makko aw attamano ila gayri mawalihi walla takkoyi hilifaɓe gona hilifaɓe makko eggi hilifaɓe makko yawde ɗumen faye waɗi waɗi hilifaɓe makko taw wona gonga wol haɗo ɗumen kolli motif o wi koye mum jeyami wol haala ana wi falyata bawa maqado minan nar yo tinno o gembo gembe tinno joɗori joɗorde jeyge o fi riwayde are riwaya goɗɗo o falyata bawa bayna ayni jahannama maqadan. Are hadis goɗɗo wi yo jomum heɓoroɗo jonde hakkude guite jahannam al hadis o hadis ene sellin deke Allahm ɗo wino isa ra'athum min makanin baid, so nge yiiɓe ngannduɗa hoore nokku goɗɗuɗo nde kadi hadis ardi yo jo yo so takki ka minnalaaɗo yo faamu o jooɗoyo hakkunde gite jahannama wol haal. On saa qiila ya rasulallah, ɓe mbimo ko an nelaaɗo halla haa min aynay ni mbeɗa jeyge ne waɗi gite ɗiɗi gaala annabi wiiɓe amma samitumullah mbeɗo nanani Allah ya ɓuri haala deftere kitabul mofassal deftere seerdoɗo gonga e fenaande o hokkiɓe dalil en mbino ɓura yaani hade sen jaltata koye faamu quran o nanani Allah ɓe haala suratul Furqan isa ra'athum min makanin baid,
so nge yiibe nokku goɗɗuɗo wooro haa mi ji bandiraaɓe jeyge yiyooɓe haalooɓe nanooɓe niɓɓe ɓaleeɓe ɗum ɗo deres neɗɗo wiyama yo fawi ɗum jogoma vraiment kala tana wiyat quoi sen ngari hatis goɗɗo gandanɗa hoore ma ko ummore sen jeyga suura nabay walla gandanɗa hoore ma suratu mursalat o hin kanal kay ɗum fakki duuñi sono jogi feere pewje ɓoccitɗo pewje alyawmu la yunja min jabbar anide wala seyɗani maride o ñalawma hande daɗata ɗo mukk jabbar candalu calorɗo wol haal e seyɗani candalo fa qala abdullah ibn amru oɗo gorko wi fo innana minen natahaddasu yawma isin min kaala ñande hen annaha takarujo ungo minen nar o wi min joni min jeewta est ce que ne yalta jeyge janngo yawmal daande woote yalta e jeyge he yaani fatanallaqa jeyge ƴelli to wona e haalde hato isa danal bayna zahara nasi enge ara enge waɗi wayno genol ni walla daande hange jiima yiɓe ne jooɗi yaani yawmal qiyama nadata ayuhannas jeyge nodda yimɓe ɓe nge innino min de bo istumi nelama faade moon ila salasati faade tato gueɗe walla yimɓe tato c'est dire qualité tati kala gollo ɗi qualité tati mi nelama joni joni mi ƴettu ɗum min ana anano min jeyge arihu bihim min al abbi bi waladi min al ahi bi ahi mbiɗa andi hen babiraɓe ɓiɓɓe yaani mawniraɓe miñiraɓe mbiɗa andi foof la yuayyaba hum an la yuayyaba hum ɓe mbirnuta komi mukko yaani anni ga am jeyge wiyaɓe wasaru ceerte wala taktafi an khafiyatin hay goto suurata koye mon cuurto onoɓe jogɗo ƴettuɗo ɓe joni joni holɓe hen allazi ko on premier jaalama allah ilahan athara dewannoɗo ko wona allah wadde allah wol haal o woni un woni sirku billa on atto ƴettede o kulu jabbarin anide kala toñannoɗo jabbar woni dundare yanke mbaɗa o weela a curo ala kajo ala wol haal tooña o kulu seeɗani maridin e kala seeɗani kadi gandanɗa hon candalo yaani are riwaya goɗɗo almusawirina waɗoɓe photoje won araɓe gon ari toni hadis goɗɗo yaani mami ƴettu ɓeɗo henne min ndeɗo daande jannama tawde jiima yiɗi haala kaaɗo haala ndeɗo ha ganden enge haala wol haal o so tawi ge wini kanke jeyge jiima yimɓe noppine waɗi guite ne waɗi daande fototoɗawo alayhim nge fiilo e o trois qualité hol on dewannoɗo ko wona allah ino sirku billa haw maayi hen tubani wo kullu jabbarin anini kala dundarenge toñoma ala curo ala kajo ala ko wawa jambar woni mbaɗo ko wela wol haal tawa toñange woni wo kullu seeɗani marin kala seeɗani candalo yaani jotoe degere boppo ko yaani are haris goɗɗo kullu muɗo sawiri mbaɗo estati on ari toon ganden laaba ceer ɗe photoje ko wayno yimɓe en puccon e ko wayno dagaki on are haris goɗɗo yaani o wi nden so haali ɗum kanke jeyge haali ge jiime yimɓe he fota ɗawwa alayhim ge fiilo e maɓɓe ɓeɗo oɗo qualité fo kala mbaɗa ni ala neɗɗo gode ala ko kala guurɗo o façon ha maayi hen fano laaɓa ceerra fa taksafa bihim fi nar ge fiilo e ɓeɗo fo ge ƴetta yimɓe ne daari ne daara ɓablal hisabi ardi hasbore yimɓe ɓe ɓe arbaina sana tan kono abo duuɓi temedde nayyi yaani arbaina sana tan capannayyi hitande ɓeɗo gadto yulku yaade jannama gila haade hasbore wol haal en mbino gandanɗa hoorema wonto mi gandanɗa hoorema lelta an peesirɗe suurat gandanɗa hoorema kaf mi lelta peesirɗe won qualité yimɓe ɓen peesantay koko yani tan
oɗo kalite ɓe aɗon gato fuu ko yaade jahannama nani, c'est à dire kono ardo e duuɓi 40 ans oɗon gandi ñalawma gooto laakata ko duuɓi ujunere ngaayi, c'est à dire 40 ans yimɓe ne jooɗi ngandana hoore ma kasbe taw ɓeeɗo taw jeyi ɓe gatto ɓe jeyge gatto ñaamde hol ɓen musiri ko billa e jabbar toño woyno laamɓe toño ɓe sandal ɓe ko wayno neɗɗo dillar yenkedal wiyete ɓe seeɗani candal, c'est à dire ina wona neɗɗo ne wona kadi ibilise ɓiɓɓe mum wolha seeɗani ko baɗo boniijo nam ɓeɗo gatto fuu ko yaade jahannama kone abbo bandiraɓe arba ina sana tan duuɓi yaani capanɗe nayi duuɓi laakara wolha hitande ñalawma goto abbo e duuɓi ujunere gaaɓe janoyo kamɓe jahannama to kono abbo e duuɓi capanɗe nayi nde yimɓe tawe toon kasbaɗo yaani tawi toɓe fof koɓe gatto yaade gonɗe ko haala jahannama ne yiya paami bandiraɓe ɗum woni kurba jahannama nayi ene jogui noppi ene jogui guite ina haala haala ha para yimɓe ne daara wubbo ɓeɗo nawa yalla won ballamen bo yalla dande bone jahannama ɗo allah min bandiraɓe oɗo kalite lebte sogo jei ganduɗa hoorema suura ganduɗa hoorema Saad min tawɗon lamɗoma sifo fosongaji lebte jeyngɗi mbay hewde o wii baɗumen seyɗan rasim haasa ɗum ɗo ɗum jinon ɗe lebte o inna liɗɗa ina la sarra ma abin ina woodani yimɓe bewɓe toñoɓe bonɗi ruttorde wol haal onde allah wi bewɗo tan faamko yinnude woni ɗon jahannama yaslawna ha eɓe naata jahannama to ɗum ɗo suran Saad fa bisal mihaad bunde ndimbertantiri ndimbertante toon oyi haasa ɗum ɗo haalate fala ya zugu haɓe meeɗo ɗum hamimun ko ndiyam hamim o asaɓun e ko wiyete ƴiƴiri o asaɓ ene heewi koye firata wono wiɓe ko jaangol wono wiɓe ko ɓulli wono wiɓe ko fosong sewde wonde jeyge wiyete asaɓ wono wiɓe bal yaltata koye naatɓe jeyge ɓe ene heewi koye firata ko gonɗen koye haalde o aharu eko goɗɗum nan toon min sahlihi e mbaadi muɗum asowaji n fosongaji asowaj firako ina fira cimɗodirde fira debbo e gorko oɗo asowaj ko fosongaji fosongaji ha heewi ɗum jinɗen haalde so berla ahasa ɓe berle ngeeɗo e jeyge ahasa ko ɗeɗo hasa fawjun ɗum de ko dental muktahi mun pawñingal ma kumde wonde e moɗon onon naatoɓe sedi naata ari fata tun afowajan garta ko pelle pelle ɗe pelle joni nde naatat wedde wonde kadi aro quelque temps wedde wonde aro quelque temps kadi wedde toon kala hen arɓe gonay wadde dugde woɗɓe heddiɓe wol haal naatɓeɓe mbiyaɓe araɓeɓe la marhaban bikum ononne sma harban la marhaban bihim jaam ala e mon wol haal innumno kamɓe sa lunnar koɓe naatoɓe jeyge gaaluɓe mbiɓe bala ahan kay antum onon ɓeeɗo no amen ni la marhan bikum alana on moƴƴere antum onon ɓeeɗo gaddamɗo hulana gardannomin ɗeɗo gueɗe bonɗe c' est à dire ɗum ɗo joni woɗo majjiɗo e majjinaɗo dugdo c' est à dire eɗen mbiɗen ɗo joni so tawi nawi police tan ñana gotel hay sa sokaka an mama yejjitani ɗum kala mbo jiiɗo tan kadini on gonta weldu a wonta jiɗ ɗum saka noon dewɗ ɗum addi ɗawlol hurhur konngol fenade kon ɗi laabi joni tan gare gay en kasɓe taake en jaata jahannama enen kay ken malade mayde hulɓinaki joni ñamen ga maafe tan taw ko paggorguel yimɓe wol haal taw wona gonga hande wona gonga janggo fawa kay ɓuran fawa kay hadis gona kalifa aɗa rullina biɗa kaɗa diine yaade kaɗa sunna yaade aɗa findire hen aɗa puuri teddugal ma e ɓuri aɗano yankoje
ha kamƴira toon e rewnoɓe amen alaa sago wonta ko hare ɗum ɗo hen ka haali nawri rewdirɓe wona mbiɗa tan noon kala majjinɗo neɗɗo son tawdiri laakara duko wontata yeto an haalno ɗum ɗo ri wiyede so neɗɗo woni almuudo walla ceerno yo haal ko yiya deftere ko haala saabu Allah saabu ɓe ganda ɓe nanti tan koye haala yimɓe he joni hankkadi natti andede hen kaalawo gonga kam saabu majjude joni eyyi joni kay ma toon tan laaɓa ala laaɓa tan gila ɗo saabu ɗum jogi tanta sens wonno no lotori ni aɗa wawi gañe ɗae fer aɗa wawi gañade aɗa wawi perdude ko gila nanggata ko laaɓi holɗum deftere lay sunna annabi ɗum woni ko laaɓi heddo goƴeɗa golle ma jaɓede kay salede kono kay wona anda tan ko ɓe anda ko ɓe anda ko ɓe anda ko ɓe ala ɗum joni an an hoorema ala e gonga neɗɗo so woni mawɗo killifaaɗo so yimɓe luuridi woto wi tan omo yone hen gotto no ƴetta ɗum pour no kaari tan yonimi ala yo yone dalil lay ƴiw yone haala ka asa toon woto wi tan kaari welimi ala ɗum joni ko natti aɗa natta a natti ƴeew dalil dallinirɗa ko yimɓe yimɓe dallinirɗa neɗɗo darta ko neɗɗo dallinoro gonɗo e gonga wol haala hol gonga o gaala llahu gaala rasul joña yimɓe to haalaɓe haala ala nelaaɗo ɓe ƴeewa koɓe pay ko to woni haaɗa yita binde walla ko way noon woto ƴeew tan ɓe kaala ko seere mawɓe tan kaala ko welimi yomi faga ɓuuri welde ala saabu yimɓe nen mbata ko cengdi sa noni joni en malama salatu faati o ɓuuri ɓuran yaɓere salatu faati o wootere ene foti ɓuran la ɓuujunnaaji jeegom aɗa ɗum joni tawi ɓe an wonta men ɓe silɓuri ɓuran haɗa mbara jiiloɗɗa kono est ce que ko gonga est ce que ko gonga abadan saabu neɗɗo salla wi afdul ɓuran ala sairil kalam afdul rahmani ala sairil afdul rahmani ala sairil kalli ɗum ko hadis neɗɗo salla wi ɓuran no ɓurdi windere nde konngude kalde windere nde no allah ɓurdire windere mum ni so neɗɗo addi joni wi salatu faati ɓuuri ɓuran la ɓuujunna jeegom oɗanaro ko hadis ceerno aɗani kay ɗum ɗo kam vraiment wona gonga aɗa foti famde wona gonga kamɓe fof ɓe eko alah nelande feeñani sectiji en totti ɗum on feeñani goɗɗo totti ɗum ala wona gonga nela gayde wirnade jumde artani ɗo muk artani ɗo muk ele fof ganndaton ko wonata eko wonata so andani ko wonata eko wonata a serta e majjere saabu daroɓe ɗen kaala gonga ɓe dallinoro allah e nelaɗo kamɓe ne ɓe kaala feɗa ɓe dallinoro allah e nelaɗo ala ganda hen an keɗɗa e erel ele fof gasa biye hen est ce que ni ne gasa walla ni gasata nam gona koye haalde ɗum ɗo hedde ɓe waɗoɓe ni o wi o fawjun ko fedde fawñide aroɓe on ngala jaam onon ko ɓuuri hen tuumede haala ka nder ko yimɓe renunoɓe bonande ne mbaɗa walla hono mabɓe nangto e koɓe mbaɗi ɓe jiida feere hay soɓe gandani zaman saabu ɗum gaaruɓe mbalɗacco antum ono lamarahma mbi ko onon no ngala jaam onon ne ndekete c' est à dire an an aɗa wiyan noon deke koye moƴƴere gonɗa ari gaayi hande min somin ceerte ma waalo ɓoorma on kay gueso wuli jaw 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 ɓe koccat cabbi jeyngue to ɓe jiiloyo haabila e gaabila pour peenumen ɓe peenumen sayido heewi majji ma tawru ganduɗa hoore ari lasin dallana minal insi wol jinni holo min majjid min neɗɗo e jinni muu hen ko iblise gaabil ayi ɗum ɗo joni kala jiiɗa hankkadi neɗɗo majjid on sowita wutti fiyat faandu ɓoore mudata hewi wiide ni saabu doguete par ce que ene andi wonko waɗi doguete doguete net noni e on so soɓe gaari toon ɓe mbiyam ahan onon on gaari ga ndekete oɗon mbiya kon seerno moƴƴumde gappaɗon antum onode gaddamtomu hulana onon garinoɓe oɗo tana onon mbinoɗe moƴƴi min nangguite ko moƴƴani onon gaari ononne somin ceertemo on hande waalo ɓooraɗo par ce que onon mbaɗini wonta duku ene heeɓe ɓuran heeɓe ɓuran no fewi ko fawte allah wi fa bisal qararo boni nde ñiiɓirde ɗum noon ko allah haali ɗum guila joni ko yareno hora nawede fenade heddo bisal qararo tan boni ñiiɓir tawalaa nafata ma wol haal ko gilɗo poɗɗa aynude hooremo hota yande oɗo tana bandiraɓe nam on sa ganduɗa hoorema ɗaaruɓe mbiya rabbana jomumen man kala qaddarlana haasa bannoɗo min o tana min jani hen fa zidhu ɓeydan on kam asaba lebte difan coowe finnare e jeyngue noni de nam ɓe duɓe so dir sa fimin ɓooli sappo fiɓe temedere kamɓe ɓini ɗi wayuji kam mbaɗi min ni nam majjinɗo e majjinaɗo wolal ka iman man kana hen kala wawi wonde wo qaaluɓe mbiya o saa ndeɓe goni jeygueteɓe katto toon ɓe mbiyanno julɓe bolle puyɗeɓe ɓe ɓe cikka ko bolle puyɗeɓe ɓe jawi ɗumeɓe natiri saabu groupe aji mawɗi eyyi woni ɓe joni dallinorto toon kaarina e fenade ceerno kaarina e fenade eyyi to woni fo mi yo woni toon tan ɓe goppa ɓuran goppa hadis ɓe dallinoro yimɓe wol haala aɗani joni ɓe koko jawi
be kaldal be alhum jamaato jooni ci guda kon cuglon en gona e gonga kare kare limdo mo senegal wol ngani ngandir mi dan be so ngoni fo yo won ton be joon dal no guran dal hadda ni ko yimbe pelle ayi heewi fedde mo taw gonga la hen iblis kay ko boydo no jiggur baali kon wara ka bare ayi on sabe mi chonon be mbi andake an wa qalu bi ma la na ko hebi min la nara riyal jani warb ku dum qur'ane kunna min laati non e be kala jengito na udumin kontibe min asrarare jaal dum sabi dum sabi kalimin chalo ha sabi gaddi dum bi e ono gam ba daji gonga dum bega parce bi ewan dal kam yego yibbe dara juuji be bi takas tu on jaggi bi kambe bero shekhrin jalki gol ngurnam adum aduna yani an walla ja'ar anhu absaru wala ko gitimin ko goni jenge yidebe in zalika ala dum go hala ar muhammadu takhasamu in dugdo odo bone yani ne wenyindir alin nar yibbe jenge leelal won har yibandiraabe ala wi odo ngoduko serata daiman zalika dum go hala ar muhammadu in zalika dum go hala suratu sat la hakun go gonga jananado takhasamu dugdo dugoji ne wenyindir alin nar yibbe jenge wol hal ya bandiraabe sannati jangi serta e dugdede serta muk e hare sabu wari non tana mo yio kala menno haada wona gon so jiru gobbe ndiwat pindir ton mi tunni fogare hare won ton duk wasija e lure wor wor dugoje e lure wor pindira gobbe fo nan ton sabu ngal bi min so no police gotol tan sa yibu a wonta yinmu ala gal gado ruu ndahe ne moji tawon la kara moji ay na ton jangi sabu dum abadan nyade fogo hare be ndayata muk jida fo no shudo god gal dariya baraba alamin dum do fo bandiraabe ka haalo e musde haamnaade sen duti ngandana hoore ma akhar min sagali azwaaj gere goddo nantoni foso ngaji lepte de kaalten be mbi oro azwaaj saklahu azwaaj facciroji yani goddidi ayu ashiya gede min hazal qabil e de gede kucci de mabbe le sey hunde o diddo hu e fosu ngaji goddi yani yo aqabuna biha bil tan kam bi alin nar yani qal imam amadu hadathna hasan bin musa hadathna ibn luhay ata hadathna daraj an luhay ata an abi sayyid radiyallahu anhu an rasulullah nalado allah sallallahu alaihi wasallam annahu kango alawi lawson law sonno fo ngannda horema an dalwa anani an dalwa ngannda horema bagal wala yogirgal min rasa ko ira sako yuragu yupama wanjama fi dunya e aduna la antan ala dunya c'est-à-dire adul o fo wonta lumgul bulul hayibe lubata ko dus oro asak to sifo mudum gandanda horema an abir saidi wi dela salavi oro asak bagal mu goto so yuppa may aduna he ko wala ruhu lu rak dus wonta ur kadi mem wonta ur mem abadan onji en bir goddo la kare hay urer hunde ko noma jia e ko yabu der daaten abadan رواه امام ترمذي عن سويد بن نصر عن ابي البارك عن رسيد عن سعد عن عمرو بن حارث عن دراجه كان هو هذا رزق امام ترمذي وقال كعب الاهبار اون هو حاله فوته غساق بيد ودي فوس غاجا هيو يعني كعب الاهبار اون غاندي كو جيف توبدو ومن دفتر موسى نير فيوي so nawi ahabruko inde mere widen wayre wi tafsir yanke wala wiide alfar ko way non allah aalam inde mabbe kambe ahbar ko gando modo e ahbar yahudu yani o wi kango ko ande dum do wodo asak fa man no tawrete biden kabal ahbaru ahsa aynun go sewde yani sen biem undu fi jannama en bir nyande to wori jubbel husni kangul sifi undu wotur nan ton to jannama to yasilu ilayha ne wanjo e mayru
hummati toake sere gula tango toake kay rubu wada gula toake kullu zaati hummatin kala hen tokande ndudu facciti wal hal min hayatin gum boddi wa agrbin wala yar arday wa njande tokende en bil nyande wal alimabidu do goyndu do bul daw jahe yani e bolle rabal abar wi kam ande rasa ko ko bundu toke non tun inu bulo toke facci tande fu arda yare moddi wala jahe e bolle anani e on sa so tawi ngana da hore ma bolde njalti e jahe de en biru nyande hen yare fu inu fu tem ban puccu njawdum hetimo jojdi bi yare inu jogi dan gelobo ala ko bolde de pote dan gelobo jahe de puti ko ban puccu jafu don mi halu dum do ko wemdir ko ngut tan ko barode gontonde kala hen barudi ma fore dan gelobo wodo si ma won tamoro yu tamoro yute inu wadi maya toke dar duno halaka puji bi mi ganda hore ma kala hen barudi yare ma fore dan ala jahe de poti kono bigal ni mbam puccu baro de poti dana ngelobo e sifo kabul abar non wi de do hen bulor ko wite asa bulu ta ko toake fu por hen yare e mbaruji o reeru zalu jida de gede fasitan na dum yana fucci to yana to yana do sen ko dir joni wadi wero wala ngana hore ma tiwo o ho yuta bi ibni adam on sa bi adam lefter gono je adde kalte ko fosu ngaji lefte be wol hal bi adam adde o yugmi sa fiha khamsatan o shuwe hen shuwa ne chagal dum buli de male garde chuwa mo ndudo woy do do sa di chuwa mo hen o khamsatan wahidan suwa ne water fo yakhruju on sa be jaltinamu wa qad taw ganduda woron sagara fuggi fukkima jilduhu ngurma ko boro wala mu tew heeda bangge an izami jide kedona der ko wuyto skelet ni ko tubu ko bi jangata e neddo no wayno neddo taw ko hopital wada neddo no dari e bole ko se so chuba de chuba de joni bangge faamu ngurungu yalta boro tew heeda bangge heddo jie bole te ba joni wuri e wara Allah go jildu hu ngurngu woro fayales wala mu yaada tew kadi fayales dum joro fi ka bayni ha arkul yani kul buli makko didi wa ay bayhi yani tepe makko woro dum heba tepere sen ko dir joni ngurngu woro tepere tew fawon heedo do fa kanum heba kul buli on saw yajiru lamahu o wona yaadan ko baddo tongol ni ngurugudi teppimu teewon teppimu yaay dara jeyenge o yajir o mo bippalum laamu teewmo kulu kango fo kama yaharujur rajulu kono neddo gorko yaani dasirta sabu chonjimu jurtidi ni ya bandra do woni akhar min saqlihi azwajun kabal abar o wi ko wi fa so ngaji ko o don hen so mi anda goddo kono o kam no hen sa dir neddo ganduda hore ma yupande waje suube nge oro rasa suubande wotere malaika suubamu so yalti taw tew o boori ma ngurungu taja e on sa heta ganduda hore ma bange joro tepere joro ganduda hore ma e kulbuli o wona daasi dum ina sinde makko ne daasirta wuttini mo yaada hen hay goran dum ina futi ina hedi ka jiye wala ka taw mo wuri ya bandira lepti jannum fosu ngay yalla dey rabbal alamin tagar pamin log ne dal e binu nyande ko ne dal ganda hore ma mangalo dawi tati so daasi nguru ngugo wona dawi tati joon dum do hen fof koy fosa ngay ganda hore ma lepti janna ma jeya ko biden yani
asako kababe dum ni dum firiri e kadi se dum be ni don yani Allah do wi sanji sura ngana horma mu'minun on fi akali hun e be ciyi ton nyiye kambe wonbe jahannama be nyiye de ciyi den jalti bowal de hayro do hadis de ana bi sayyid al khudri ka bu hal halaka an sallallahu alaihi wa sallam wiibe on fi akali hun ko ala be ciyi ton nyiye ko sura mu'minun hedda fin o wiir nendi ganda hore ma toni di coupe fatallaqa safataihi toni di coupe se dir ala coupe toni di nyegel nyamir yiji deni hunu ko ni toni di tajdo o ala ala tonu dowlu taja ha yotu hakunde hore wasad ar ras tonu dowlu taja ha yotu hakunde hore makko o to tarhi safatai sufla tonu lesndu yurto kanum hatta tablu shuratu tonu lesndu wedo haygo ya wuddu ya bandra dum do ken foson kadi goddo cagal guuga guru boori ta wayno wayno eskelo mo ya so Allah haaji kadi batte guri goddi ala wi kunu de ko ciiji de ko ciifide ton be manon kale wondi ciiji de birnaaki ne wadi yi yeso de ni nal sala wadi dum haala dum wajibe de be fi o do ayde wi o dum do haalate do joni tondu dowdu kuppoto ha hebo hakunde hore se dir tiide de hakunde hore o fu ciiji de ko ko nyalti ton lesdu kadi wero sama ha hedde wuddu liro ha daade ha hedde wuddu weltir non kadi o mo ya woni kaali hono gondo suratu mu'minuna bandira ya to ha wuddu e re biiden ganada horema ande bi wi'en nyire wotere gondo jannama de halda ganada horema amu jodo sahabaabe muzil kadu azab ran ha nyaagi mu dan haysa nyanga cecorgal mi tototam ina wonde wadbo wi kefero nyire mudum wotere ma fara jabal ut dirsu bandirabe yire wotere fondo jabel ut awadi hen ganuda hore ma kono aboy chapantere yire ne wadata be kunugal doweles oro ngari kono hunugam vraiment en ngai goran nan foti ha pamen deke ko wi won dawe tetego ina wawi sellude parce que yije yire wotere fondo jabel ut awadna ma yije chapantere hunu adan go hunu go so weri mo hen biiden do jiwenni hunu ngabo ha nguru horen tayi ton lesdu wedo ha yano ya wuddu dum huccite malaika vraiment son fi dum noy sof dani hulbina do rema wara dum tan non da reno moy kare wonta yije tiide wona yi gona la ko tiide mo wala naari kare wono mir ko na tingal pitangal cabbi booy ma won boole jamde yani wodo nedal kulbini gal foson wol hal je bandira dum ko azwaji je ya foson ngaji gonde suror sat ko wi do wadi ton mistakli e baadi mudu hoggoje e foson ngaji piggal dum do fo nan ton bandira yewe te kat ne do wuri dum do joni ne do watte ko ne wure e ne yade halde ne ya ay ene moli Allah inshallah bandrabe en timo joji medo ne parte ne qur'an yalla dande ne bone ge jeyenge dum do bibbe adama tan kalbe te baado fo faama jeyenge ko ni way dum do ko haala hen tan won ko woni tor gele nan tor ko natta ni yalla dande bal alamin barakallahu fina fi ajma yalla dande bal alamin parte ne qur'an inshallah inshallah bandrabe en ngonno e sura mani maryam alayha salam en garin ngar ga war ma fer ngar wer mak dor den ay no ga si go baruza sedan rajim alif hamalat hu ngar na hor ma o suwi isa farna basat o woddi fi ngananda hore ma cangdo halde malaika o yani wi hu ni tan wayno helo ni o rudi wedde makko ruu o yi wayno sarben addoro woppi don jibril alayhi salam en kali halaka nyande do wol hal o wi fana basat o yi rendu wayno yuforu ni o woddi fi bihi e to wonono makano ruk da sigan lujiti do ser kangu men maryam alayhi wa jaha al makhadu ara makhu ngata were ila far jis in nakhlatin fade jular tamru wi do fano de imum den kango yimir mare alayhi assalam tini ko ngar wuro won ko jibin tew rasak vraiment ro ngen dum ngay not buran hulbinade wallahi
mbobril meeda en resede ya wuppoyde walla haaju baytil lan artan adi bingel tigu we minde kadi ala ko bandi ko ni ko dum hulbi ni det Allah woni hakim wallahi inna tujna tujtan kulbini wallahi ndero tini ko cewil ko gumel maryam woni ko jibinde ko ngarwudu sabu ande bo yibe ngopirta mo ni e bono seturing no e labde ni kanko dala tu kanko maryam alayhi salam o ya laytani hani no min maryam mitumi mayi gabla haza adingo o do nyalama wol hal o kuntumi lato nasiyan jejji man sian jejjita woni jejjita se dum jejjita mi tammi halata sabu ande o problemu kemi wala no mi mayi mi yejjita mo wol hal o fa nada ha nodum min tatas mako wiyamo isa alayhi salam wudu jibril allah aalam no hebi noddandu les noddandu ala tahzani wa rasulu dar gogo jala rabbuki jome wadi rabbuki jome rabbuki jome tataki lesma ay muannas tataki lesma shariyan payo dindo wol hal isa alayhi salam uzi ileki for faade may husi for ileki wonako debbo hal ay muannas for jullar tamrowide ileki faade ma bi jiz'i nakhlatin jullar tamrowide bippunde ma da fayema wurde wala dimbi nani to sa'id alayki ma fukko e do ma rudo aban kecce janiyan munginde wol hal wiamre jullar der on dubi kewdi on hal hen dubi temeder nan dum gam facciro tan yani ko lerde ko yorne de wonno alan hollabo bawde mudum ndaw ngaru isa alayhi salam o mo mim jullar de wona wiltude ndaw gar jibindi jullar de an jor tamoroje kecce e mejadma ko der wi am adi nyamde ladde kangu maryam alayhi salam hollabo mujizati andina mo dum do hende batni jullar ngandana yorne kosnde hokuma biddu tawara sa ka wolal tawgadi di shir alo wo kuli nyam wasrabi yar وقاري أينه وقاري بومن أينن جدما عن مريم يجدما أبو برو ورسول يعني أو الله له كم كويس يبيمو فيما ترى ين من البصر آدم سكا هو تيور وان وان هي بنجيم بصر وان نادو يعني آدم غورو فقولي يبيمو عن مريم صنان وان قد نقل بيني لك وينون والحال يبي إني من دي nazar ko mi tok ko mi takkan di rahman jom yurmen sawman e kork ran kambe e tan leji benu kewde hede mabbe sobe korin harame mabbe halde ko en tan zakariya en wayno e cetera sobe korin kalata no kambe enen sen kori go yunus yoro nyalde go yidid kalen halde halani fuf kambe sobe korin be kalata allah dum so tawi arti wuro bi dey be gacirta mani bi do fami bien kono mami labbina inshallah min ko malikal mulk zil jalal kram mi tonya ta he goto yaani heddo jaddo cheli ko mami ha lirun ha ler o wi tan ngana da hore ma yimbe ngari bi ma an maram ko dum woni ngil bingil wi be tan minde ko mi kordo hande mi harata mandinaabe falan ukallima al yawma insi yan mi halta hande ene wi be ni o hebo koy sey o bi chimi ko ha laabi o jetti biiko o faati wuro ndel fatiru kango maryam alayhi assalam ala ndoro dabu jonta do wala dusawri ndo ned tan won tan mo tiida ni no feewi mo munyata an din ma munya wiede ene keewi halde biden l'islam a wa wonde din yanke mu celludo sof ada jabe wiede hade ko gongonda o maryam o do joni o waro de gene didi o warato on isa wala o dogo wopudum do no weddo o art so wonan tan ko allah no wadi ko job iman billahi celludo gongande dabu tiido eh ko kanko tan ladde o jibini isa seeda ala o mo anyi yoro ay ru isa faatu wuro wala wona non imadu mo dedde isa war o war waddum sawra neddel kulgel biyojen yingojen eh mi ngay joni so ma rufami mi fiyata en babam yen ta wala kuryam jan famen kullu re la gayna ta wor hal o wetton isa alayhi salam e ladde imo waradu ayi kono sa wonde mo neddo tiido andir gonga e makko ko cello ko biyete ko wiyede ala wadata gonga o fa atat biyu adi bingil gago maryam dawma ha yimma ko nangi hore karo arti wala so jemma no arti
o mo weldi Isa alayhi salam tahamiluhu ay mo weldi mo nedo gartudo dispensaire wadata ni o soobi gel chumji ha feewi o arti baytul miqdas garu be bimo ya maryam ehe ma maryam lagar ko gonga jita di sey an hunde fariyan bond la ilahi an wuro fo rewi an hay changarta yida ndekete yo kanta lilida koni maryam awaden gulunyol ko medani wadede hangar beena tonko beena duko beena bado fuf be bimo ya ukhta harun ehe baru debbo haa yoro harun do moje wonno wiyama ko dewo allah be eske tani mo ton wala ko badi gorko wal hal be bimo ma kana abugi bama laar nogi de imara saw in go neddo bondo wonno wa ma kana ummuki wana nene ma hanar bintu fa gus yu bako hanar bintu fa gus bagi yan ko bew sa dir badano changar sa dir bama ko moje yu ma ko moje garam badani ala fo kay ala le kon redu kam haram dum kam an fuddum maryam ko na wadi ko bodi maryam yar ngada dum gade wuro ala wadi ladde kam wana ayna dum ton ngarta la ilaha ko na anda je yan no bada kamero mabbe ko wadi ko ko boni dum ko hala be ko do bandra ha sande wono hala heware bemem nden mi bini hala ga heewi fa asharat ilayhi o jofi be isa alayhi salam waru ko kebro koy sey yowi o halata nden mi bimo ay al jofu min gendo koma bara ko banno da ada yal jofu tiggu goma daru mi ndaw jofi be isa de kay hono no kalumin kaldar man kana fil madi ngel gongel tekke yani sabiyan ko cuglinde soome tek ara wadi ko boni ha pare ara hawji de himbe ndew hal dum de himbe dar Isa alayhi salam ina wabbe himbe andube himbe seeda dar de be do himbe dar gite Isa de dar ni be dar hulu ko be dar demgal ngal kambe mawbe be ina mabbe de be dar Isa alayhi salam be ngandi o do tikko no way hal parce qu'on dar taw dar ki mawdo ni wona dar ki tikko Isa alayhi salam mod mabbe jebe tigri andube himbe be de dar Isa de ndew jofi be dar Isa de be gari jimi Isa be de dar gitu dew dar tabe ni be dar demgal gal be dar hunu ko be paami o ko tigu ko o ne wawi halde hedino ko neddo hewal jabde gonga tan wala ko paami o saali ni wawi silir parce que gitu de ina pini ko andar tigu andar baawro halde jira Isa ari ko wono kelifar ni sanda de kidi andar o do wona tiguji kom tigu yon ko lifo yaani gara deno naadim kan Isa o indino minde Abdullah ko maccudo Allah ata ni al kitab tottama deftere yani bi jogore hebde wol hal wi am tawrir wa dun ko ardu hen wajalni wada nabi ko mi andi be kadi wajalni mubarakam gon baddo barke ayna ma kuntu kala gonmi wa awsani bi salahi wa siyam julu wa zakata labal ma dumtu don hayyan bi do wuri wa barran bi walidati ay bi digan jinna da wa yali walidati ay wana ma andi ko goto jibini mo kanko giro labbi yumma ko barran bi walidati ay deb bi digan jinna debbo o maremo toñe ton wolo alni wada ko jabbaran ko chandalo sagiyan malki sado wa salamu alayhi wa sallam min isa yawma wulir nyan jibinaami wa yawma nyan umu amutu mayanmi wa yawma nyan ubazo hayyan patame umbitede ngurdam ummital wol hal ina way hal zakariya nyandeni yani yaya o zari dum go hala an muhammad allah do hala andi bi nabi karim zari dum go hala isa ibn maryam isa hal discours mum premier yani ibn maryam bi maryam o qawral hakke kungul go allah zigul kungul fihi mudum yam tarum bat fibinare bat wido wona go wol hal tan wido abi ni wicher on sa yibbe ngorondiri be nani halaka pewri be nani bonni e dum ga Allah hal say men do e dum do hen ganda hawara ma he kanko woni ni woni na isa wi ma kana lillahi la ilaha illa Allah anya takiza min waladin de jagata danya bingil min wona bingil Allah de subhanu senar worni Allah iza qada amran so nyaawi al hali muyde wadde dum hinuma yaqulu kun fa yakun o wiata ko yiɗi wadde ko tan won tan ɗum wona wol hal min garmi koye kun fo yakun o toñe joomiraɗo min wona babam koyi
wa inna allahu na lamdo allah wiibe ko kaw gowdi allah be ko do jaabibe ko wa inna allahu na lamdo allah rabbi woni jomum wa rabbuhu woni jomun fabuduhu ay harfu mufrad de mo kanko goto be medi wiiden gan sa eden kala kala dewal ari o der onel o renda andibe gor ay fabuduhu hol harfu mufrad kanko goto mel abu dayni de be kam zakirayni a sare dewal tan go hawru dewe kam jette kam mante kam nodde kam kono goddo abadan non o rende annibi tan jemiroje kade ari ulo e rasul jemiroje kade don selli dof del nela dumde ari kono dewe ala dewe nela ala e qur'an abdullah abdu muhammad on jita bagara ha nas abadan non dewe rego isa alayhi salam o fa abdu hu dewe ganoda horema allo goto ha zaano rewde allah de sirarul lawul musagum pochingol loy kala rewani allah wadi ko boni wol hal miso isa premier gilomu tig gilu ko tiggu wol hal neru gayni ka hal fasala fal azab kala de lur ndir yani min bayna hakude mabbe be bi ko ni o wi wol hal ngone lur ndir walu allah wi woyli foylu woyli wodani lelazina kafru be yeddube allah yani hal isa alayhi salam min mashadin sayyidatu yawmin nyalaw azim mawd jangu yawmal qiyam wa asmi bihim nanbu ka hala wa absiru hulirbi an muhammadu yawma nyana yatuna nare garta amen lakinni zalimun ay tonyo be al yawma hande do la kara fi dalalin mubin ebe yani majere fenje wal hal la kara gil do aduna hala kara wal hal nam Allah yo anzirhum jirtin bi kamne do windere ar muhammad joni ko enen biya almube enen biya yen jirtin yawmal hasar nyalama mims oro hasar wona perde mimsa wona sino khusran wonta khao oro kala jira mimsa o yahar iza uriyal amru sal hali nyaawa be ja aljan be ja jeng den mimsa wada to wol hal cel nor gonfu den borate wol hal wo humna kambe fi ghaflatin be yebar o do dine o homno kambe be do la yuminu gogdita hes gonga halama abadan alo inna no minen nanu goni ben narisul ar ronto be leedi toro tar o man alayha e kala ko woni dumay wa in oleena ko amen kadi yurjaun ngartir don sodon bela sodon metta on ngartir koy mun ngartirti non o wazkur jangro an muhammadu fil kitabe de daftar qur'an kitabul mufassal سيدار غونغا فنان ابراهيم خليل انه ابراهيم كان لازم ابراهيم كان لازم صديقا كو غوندو نبي النبي اذ قال لابيه دو ير با مكو يا بتي ما باب لما كو ودي تابود ادرا ما لا يسمعو كننتا ولا يبصر ييتا ولا يغني انك شيئا قد نفطا ما هي دار باب an baba wara baba wito azar wori wuta ibnu nahur ko wori fo tan ibrahim wondo ko felde baamu sadir baba adara wa sanam yiata nanata ala kari nafat nawtaama aljanna nawtaama jeng ala kari nafat tan baba ndewa ruten wi an hande ka neddo maw sabur baba ko ro ko namurul bun kana namurul la no mondo anje wona orangani odo kam be ko yambe yani ana do yada nana dewa ko yeta nan tambe kare kan woni joomi kare an foppat joomi ko an woni gannada horma an foppat dum an dirtinta haa jey gari re yanay joomi ko an dirnar joomi ala tan ko joomi waama tay hund ana ganda do yana tawtina e bandara onji do ni ojoji garo do hen wiyata sek ti jani wi gannada horma kala ko dewda ko al dum do wona goga sabu ibrahim khalil ko hore iman o feldo baama ko wadi ko feewaay wona Allah wondo sino ra foko Allah Ibrahim habata do e baamum de haare ha yalta galle wala haari we onon bandira mer qur'an ak nafar joy dum kay le leri non wiide be ngal sek tiyadu kala ci janda ko Allah Allah fe tilkal bas ngana hoore ma Allah feñay dum don watil wujudi ra foko Allah Ibrahim ngana da hoore ngana da hoore ma peewal wiyaabo kam ngana da hoore ma ato jang holtindi jang wuti aljanna sabu hewdo iman billahi nam wiyam gari iblis jankam oto border wuti jano ko ato holtude wano kam ardi o nyaare iblis ardi o nyaare kam ato bore wuti jano mo jango sobe base kam ato base kam bibbi mum wuti bi le base o
ibrahim khali ato totel hut aljanna sabu ewde iman billahi fwatiade et pour rabira ba mako rawa sanam o babu dum nafata am haydara ayi jonin en kabi yibe yani en kasbetaage ndewata sirat en lourde ibrahim khalil te ibrahim ma rewdon kanum seram tijane ko be bi kamen ndewata sirat nangam nangam tarne malaka yettabe ebe ngongdini kadi rewa foko Allah kadi hay ibn arabi mal kalwon kin la ilahuna dum yetta ko nan ton mbabu tugal e rawandu amen do na rewa sabu ndewda foko Allah sen tijane wi be wol hal jonno ganda hore ma ibrahim khalil habire baam har tim numero premier o baba dido sana muji yeta nanata ala ko nafar haydar ndewa dum te anadi ada non ada joji kadi an koy la mon ajol ministre mon do anche ono bab kon yen a moise ka mon on jeedi kam a moise jidon towal ni kono kadi kanji jeey on an fo par an dirtint ala mon haydar wono joomi baba wodo nyimore baba ko ko yeni Ibrahim Khalil kam rew ma rew jannama ben sa dir ma rew pom sirati ben Muhammad sallallahu alaihi wasallam don kameram jogi be jabi ko rew fook Allah wonde dum sirku be mbirto jannama be ben ko do wono gawl urur bandirabe inshallah bandirabe en temin uje mere jeedi en salmi amu moso en salmi amu Musa kunja Abbas dora so non salmi ma Bokar Mutar so salmi Sadio si salmi Sir so salma aman na la dem salma fe salma bu karbo ibrahim ba sambind salma abu musa bokar musa salma suleiman kam salma fe an madam salma maruk sor salma fe malal so en ay acha salma ngal muhammad jay isko anbiya salma ifra dem bokar mar musa salma tamat yani mahmud an makka en yani al kafir fon putri dem bokar salim acha ne gore meden jibril be we ba dun fe salima kadi umar fall min dar min kala halaj man salmi abdul bitan no gale man fi bandra wi o jidi jut sed ay gor acha salima jalo daud an maryam so salnu fi ay gor acha barakallahu fi ajma'in wa jamnal zurna de fam